Sénégal. Feere adana nde woni mbimami ni ko rendinde doole amen. Ɗum woni feere amen adana nde. Feere amen ɗimmere nde ko wadde feere haa ɗeɗon doole mbaɗe médiatisé. Manam min liggodira e jogiiɓe konnguɗi ɓe walla sarooɓe konnguɗi ɓe min liggodira e ittanaaɓe nemsa ɓe woni jaydiyankooɓe. Jaydiyankooɓe noon e kala fannu jaydiyankagal ngal joomum yaari min liggodira e joomumen. Wonande wonɓe radio ji, wonɓe télé ji, wonɓe e réseaux sociaux ji, wonɓe ngannduɗaa hoore ma e geɗe goɗɗe baawɗe alɗinde walla baawɗe sarde walla baawɗe lawde walla baawɗe lakkinde komin jiɗi ko waɗde e komin jiɗi ko haalde. Sabu pulaar wiya mo yiyanaka hulantaaki. Sabu a waawa wonde Matam gona diiru walla gona ɓokki Samba Gurmu walla gona Padalal walla gona Barmacci mbiya ya haal Macky Sall nana. A wawa ɗum e pourtant wonɗo ndewata kaala Macky Sall nana. Ɗum waɗi peeje amen ko liggodirde e jaydiyankoɓe. E nder ɗeɗon peeje ɗimin liggodirde e jaydiyankoɓe gasi woni sababu wiide hayde hannde o aduna o jolni ko manifestation ngaji en gowani ɗum en gadoraki ɗum ala lamɗo meɗɗo haɓɓanede tekkere woɗere e nder Fouta. On lamɗo ala lamɗo meɗɗo arde e Fouta wulla walla luuka. Fuutankoɓe ko jaɓɓe kala ko mbaɗi kala ko mbaɗa ko jaɓɓe ko mbaɗa ko gonɗinɓe ko mbaɗa ko ɓirliɓe mbaɗa ko ha goto e laaminoɓe Sénégal wiyanno wonde Fuutankoɓe ko pontoje kala ɗo ɓe ñiiɓa ko ɗon ɓe mayata. On haali ko gonga ɗum ko aadiyankagal e neɗɗagal e fuutankagal wonno sababu muɗum. E nder ɗeɗo peeje noon min mbi wadde alay sago mbaɗen seppoji min mbaɗi seppoji min mbaɗi seppo men adango koɗo wiyete Ganguel Soule min ndendini ko Demmankani ha Nawel walla Nawel ha Demmankani ɗo min ndendini kala gardiɗo ɗo wuuro biyeteɗo chef de village kala almami ɗo e wuuro gardiɗo juma walla jama kala gardiɗo fedde rewɓe kala gardiɗo fedde sukaɓe min mbaddi junngo e faandu min mbaɗi mobilisation min mbaɗi seppo amen ɗo Ganguel. ñande min mbaɗata seppo ngo Ganguel nde ko le même jour seppo ngo waɗa ɗo e Dakar woni Fouta Dande Mankoɓe wonɓe Dakar ko le même jour ngon seppo waɗa France woni Dande Mankoɓe wonɓe France kala ɗo Dande Manko woni e on ñande min mbaɗi feere ha seppo ngo waɗa synchronisé yimɓeɓe fof mbaɗi seppo ngo ñalawma goto saaha goto haala e waktu goto. Ɗum waɗi gulal men nana hayso min keɗaka min nanama sabu neɗɗo ne nane taw heɗaka adda hayso min keɗaka min nanama nde min gandi komin heɗaɓe kono min nanaka min mbi wonde batten seppo wongo min batti seppo wongo tawi woni départ amen ko Nawel min gara ha Matam min kuccodira e gardiɗo diwan o woni gouverneur de la région min gari min kuccodira makko avec mobilisation kewɗo doole alaɓe ko fulɓe alaɓe ko sarakulleɓe alaɓe ko safalɓe alaɓe ko jolfuɓe ko kala Dande Mayanki. Hono gon seppo kadi waɗi ɗo e Dakar hono gon seppo waɗi toon to France. Min guitti mémorandum amen min dokki gouverneur hunani min ma ɓennin kabaru ɗo foti yettade ɗo wonno ko ñande altine talata alarba alkamis aljuma aset ko ñalɗi foftere ko ñande samedi nde walla dimanche wijitani ministre o immi ɗo e Dakar ari Fouta waɗi toon CRD joddi amen haalani min ko gulloton ko eko lukoton ko eko mbatton ko mawɗo leydi ndi nani ɗum laamu ngu nani ɗum ɓe tawti on e yidde mon nde ɓe tawti on e golle ɗe kono heɓoɓe laawol ma on keɓ laawol taw ko laawol baɗgol bitime laawol ngol min jotoɗo e waɗi bitime ngol Oumar somi artema ngol waɗi ngol ngol waɗa koye laamu Abdoulaye Wade tawi waɗi ngol financé ko cengle tati sengo adana ngo ko agence français pour le développement sengo ɗimmo ngo ko laamu leydi Sénégal sengo tataɓo ngo ko ɓesgu diwan Dande Maayo kala wuuro nde anda ko Dande Maayo ko poti wadde fecca e guure gonɗe Dande Maayo ɓe mbaɗi 50 ujunere ɓe mbaɗi 100 ujunere ɓe mbaɗi 50 ujunere ɓe mbaɗi 1 million sans départ e keewal guure ɗe ɗin kalisaji ndendina waɗira laawol baɗgol Dande Maayo gongol ɗo hannde ngol ganduɗa hannde koyngal wawa rewde hen welo wawa rewde hen ngarwuɗo wawa rewde hen baɗatoɗo évacué wawa rewde hen ɗum waɗi jiya Dande Maayo koɓe dafe bamma rafe walla jinnaɗo ma debbo rafe mbiya ɗum aɗa itti ɗum Dande Maayo aɗa nawa ɗum Dakar walla nawa ɗum Saint-Louis wiya wonde kala jaltini ɗum ɗo mi yarlaki mi yaafaki par ce que kamɓe fof ɓe gandi lefte gonɗe hen ɗe saabu kala oto mo mbiɗa wonde ara ƴettanam jinnaɗo nawana kam ɗum Dakar
ko namdorma ko sa ndeyimo o wawa safrudemo par ce que ala cafro o heddoro ko ya addumo ga gona kadi e ñagade bandiraɓe balle kam addi baba yo safo ndewnamo e lawol ngol ganduɗa omo wawi mayde maggol gaddamo e nokku mo ganduɗa ala ko cafrirɗamo kucci ha yimɓe ɓe ganduɗa walloɓe ɓe kadi anda holɓene par ce que ko bandiraɓe ko sehilaɓe anda no ɓe goniri ɗe caɗele ko caɗele ɗe dande ma koɓe guuri ɓe donki dañde wallidiɓe e ɗeɗon caɗele woodi ɓesɓuji amen yiɗɓe nadde e dawrugol min dari min gembi ɗumen min jakori so tawi gembama ma gon wallidiɓe amen ɓen gadi ɗurnade min Oumar ɓen gadi ɗurnade min gandi noon no pulaar wiyata ni so tawi a wamban neɗɗo mo mamɓuɗo awa kadi turo kadi e keecima ene ngata walla ene ŋacca sa wawa wabtirde ɗum seesa kam weddo ɗum waɗi hande o peeje amen ko liggodade e jayniyankoɓe peeje amen ko rendinde ɓesgu amen ɗanniyankoɓe e waali wuroyankoɓe rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe almameɓe amen e joom wuroji amen peeje amen ko wulude e lugde e kala ɗo ganduɗa hoorema wulago amen e jukkata nanede min jarta e golle ko kabaruji ɗimin nanata ɗimin cuwa taw gonɗinde kono min jeddani par ce que min nande min jarta e golle ko wiyede wonde lawol ngol duhorol ngol ngol dañanama financement golle maggol ma ƴetti e nder kaɗon haala min mbaɗi réunion de préfecture Kanel avec le préfet départemental tottiri information lawol ngol dañanama financement golle ɗe ko gollotoɗe maɓe ƴettu jillu arde e nder tellade e guure ɗe haalande guure ɗe kala ɗo lawol ngol foti rewde ko ɗon rewata so won galle poɗɗo helede koko helete so won tarode fonde helede koko helete so tawi tarode ɗe walla galleji ɗi kelama goto kala hokke damordi ndi handi ndi lawol ngu rewa ɗon on jillu waɗama ardi on jillu ko préfet département Kanel omo wondi e wiyaɓe ko kañumen golloto lawol ngol ɓe e dendagal chef de service aji gonɗi e nder département o yandude e kala collectivité moɓe gaari ɓe jaada e maire oɗon commune donc fiti ko on ngun jillu waɗama caggal nguɗon jillu réunion goɗɗo waɗi conseil départemental e gardugol président conseil départemental Ablaye Am kabaru goɗɗo nana lawol dande maayo ene fewne kono noon wona dande maayo Matam Dembankani ko dande maayo hoore fonde Matam min nugui andu ko min nanata ko woni min nani no financement maggol naati min nani no gollotoɓe maggol ƴettama jilluji mbaɗama wiyama galleji kelteɗi ko kelteɗi courant oɗo woni ɗo so foti dirtinede koko dirtinte kala ko fonno haalede haalama kala ko fonno waɗe waɗama min nanti kadi caggal mum ala onon ko oɗo saaha ɓeɗo pewnante ngulgal lawol ko oga saaha fewnte gulali goɗɗi kadi mbaɗi seppo goɗɗo waɗa manifestation goɗɗo waɗa hakkude Barmacce e Ganno e tawtorede dendagal dande mayankoɓe ɓe noddi dendagal jaynenkoɓe correspondant ji e radio ji communautaire gonɗi e nder diwan Matam pour wide ɓe jaadani hen hawre coronavirus ari ɗo corona ari ɗo wiya pose première pierre ponnoɗo waɗede hoore fonde o hayti waɗede ha corona o gasa caggal mum min keeɓi kabaru goɗɗo mawɗo leydi Sénégal ko mbaɗowo jillu diwan Matam so ari diwan Matam mo waɗ pose première pierre hoore fonde Matam o waɗa pose première pierre Matam Dembankani ɗum min nani ɗum sene wona min nani ɗum so wonata min nani ɗum kono noon ne waɗi kulol ene waɗi jerto ene waɗi fayre kulol ngol woni holno foti pose première pierre aji mbaɗaɗi e nder leydi ɗi jokkaka e sahade jomum jiɗi jokkanede holno foti est ce que so tawi pose première pierre waɗama hoore fonde Matam oga waɗama Matam Dembankani est ce que kanji puɗɗotto est ce que kanji gasdata ɗum woni namdal ngal est ce que ga waɗere pose première pierre tan ha yimɓeɓe ndeeƴa wiye boyi laawi nayyi yimɓeɓe ndeeƴa walla ala ɗum ko namdal ngal ganduɗa wona min wawi ɗum jabade wona dande mayonkoɓe mbawi ɗum jabade kono ko goƴa kala dande mayonke fawade e cabbi tabalde nanallaji ɗimin nanata ɗi ɗo woni ɗumin jarata to banggue lawol ngol golle jayniyankagal ko golle kewɗe caɗele walla mbiyen tan gollade e radio e nder diwan Matam ko hunde hewde saɗede no fewi caɗele to banggue keɓal kabaruji caɗele to banggue wurnude jewte mum caɗele to banggue newnanede ha waɗa golle mum ɗum ɗo fof ko caɗele
aɗa yimɓe hewɓe mbiyata wonde ko hen sahaji laamu ngu ene haɗa jaynenkoɓe wadde golle mumen e nder diwnuji he ɗum nene haale d' accord mi yeddani ɗum mi gonɗinani ɗum par ce que goto kala eko wuuri goto kala eko andi kono mbiɗa andi kam e nder leydi sénégal jaydiyanki gonɗo e radio jaydiyanki gonɗo e télé jaydiyanki gonɗo e jaydi windetede walla gonɗo e réseaux sociaux omo haɗa hakke makko mo fonno rokkede e nder leydi ndi ɗum yimɓe fof payenki ɗumen seede mum ko e fitinaji bannoɗi ɗo e lewru ɓennudu ndu walla e lebbi ɓennuɗi ɗi en jii caɗele ɗe jaynen koɓe guuri e nder leydi sénégal